من السكر فلان يشتي فيتامين يابا جمع نرو سبك اكيه النهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا واكتب لنا مع الشاهدين صدق الله العظيم اللهم اهتنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت صدق الله العظيم كون انا ودي سباب تاخدو هانغاردن اي اودو نيلاوم سباب غام بي نجي دوم نون ngarden yebde ko sukaabe men mbadanno ko ina haani dokkundiren hakkillaaji ndaren ko woni ko do joni non halaka waawa juddu baade hankadi waktu o hebi do nden non golle de puddimo holko jidden do halde eden jinno jundude seeda kon non en ndutor shaggal tan puddoden halde ginol golle gol holno leruri be mbi ginol golle gol ko ni leruri eden puddo andar goto e serenbe be rokko en duwaw kuptu dindu su duwa o yawti qur'an o jangama su dum yawti kollirgol sukabe tokosbe woni prestation on wada woni petite section ko kanyum wada dum ardi o don petite section non ko biitedo fatimata bal ko biiteedo Fatimata Bal holko ɓe mbaɗata so ɓe naati ko jangde ɓurana ma wat e hakkunde dingiral ngal so ɗum yawti ko hadis rewata hen so ɗum yawti kadi ko ɓurana arta rewa hen so ɗum ɓeni prestation goɗɗo ene waɗa waɗata ɗum ko Fatimata Gueye mawo arɗo so tawi ɗiɗon gueɗe jawti ɗo so yawti on bangi gasi naaten dawal ɗimmal ngal dawal ɗimmal ngal ko animation CIO duɗal CIO ngal animation mum woni jirmingol ngol ɗowata ɗeɗon golle noon ko biyeteɗo Huley An so tawi o naati dengral ngal o hollirta kanko ne ko jangde ɓur'ana so yawti hadis o ko Fatimata Bal so ɓenni ɗem kadi ko ɓur'ana o kadi ko Huley An sul ɗeɗo prestation CIO so gasi rewa hen noon discours aji ɗi ƴettatɗo konngi ko ɓeeɗo gardiɗo jangdi nde woni Ramata Dia caggal makko ko gardiɗo duɗal ngal e kuuɓal haade gardi kuuɓal gol Malik Thiaw caggal makko gardiɗo duɗal ngal e kuuɓal woni Hassane Amadou Ba caggal makko ko monsieur le maire walla joɗiniɗo ɗum ɗo ko ɗo bandiraɓe uddirten golle ɗe Allah jarama on jarama salatul fatiha laabi tati ayatal kursi ya ladif laabi jenay salatul fatiha amin amin amin
Amin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة الفاتحة الله صلى سيدنا محمد الله kun bawon yam yok na wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Talib, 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 Tar, Talib, Tar, Talib, Tar, Taslim. Tark. Taslim. Tark. Ila sama. Jabha. Katif. Amam. Mizan. Tark. Ila sama. Jabha. Katif. Sudur Amam Amam Mizan Tark Mizan Tark Mizan Tark Aywa ngime talal ba طلع البدر علينا من سريه ملك الوداع ولباسه علينا مرتفع يا حبيبا Mi wa'ilin kafi kawli
لا يصل ولم يدرك ما قال اي سكوا حتى غفر اي فرغ ترامو دار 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 تسليم ميزان تر ميزان تر الى سما يمها كثير امام ميزان تر ايوه طالع الباشو Masyaallah jenjot jen desiro Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh hadis acha mashallah ñe ñoré dé mo ta hal dando ay wa hal dando masko hal do war ben ko war ben ko eh oné hal do war ben ke ta ré la acha war ben ko war ben ko hal dando ke ta hal dando ke ta eh ola na ola Ah, keta. Eh, hello. Adulahi. Dando. Ibrahim. Akasu. Eh, bimpo. Ah, dando. Eh, bimpo. Eh, kenai. Hello. Hello, hello, hello. Ah, Guiatu. Zainabu. Mukasu. Fatima to Guiatu. Masalah. Eh, masalah. Eh. Maalaikum salam. Ale?
aina hulita mahamadu hoton nera jibina hulita mahamadu fi makata yamisnai sna asara biwa alwa nera jibna mak nyala waltim ba sapodi lergam nalu de makka ha acha nera nera umne makol to rayi madina o thank you there for do be after na mas sapodi chaban je ko metet ay wa jo acha Wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahadun. Allahu as-samadu. Lam yalid wa Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Grande section mu ñu gi mo do suga men tokos be e mbat presté do yeren ma sha Allah mbatene hajil mu fe on ñara merci beaucoup Maintenant, on va faire rappel. Rappel. Mam Jara. Mam Jara. Quoi? Fais ma djinn. Présente. Moumou Ndiaye. Présente. Moumou Diop. Présente. Aïssa Ba. Présente. Aïssa Ba Al. Oselle. Ce moumou Ndiaye. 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 Maintenant, on va faire rituel. Yeah.
maintenant vous pouvez rentrer. Machallah suga mon on topito dum feewi dentu don e diggi debboje de dentu don bi surtout e robinaji tak robinaji di e diggi ganda filuji ganda robinaji su kupi saha eno wada diggi debbu suga mon en fidi hen en adde nyebuli biite machallah bilazo en danyo hen dentu den kat e maji de kat surtout diggi nangi horde machallah. Ah, tell you, madam. Tatu micro. Tahlil. Jamha. Katif. Soudour, Amam, Mizar, Tar, Mizar, Tar, Ilassama, Jamha, Katif, Soudour, Amam, Mizar, Tar, Mizar, Tar, Taslim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taslim. طلع البدر علينا من شريات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بال تشرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر علينا من شريات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا صل وسلم دائما أبدا.
سوره الفاتحه عمر جوب عثمان بال عبد الرحمن جوب محمد بابسي وكهلا خديجه سي غروب انجلتي Alinsi. Oh.
عليهم دائرا أبابيلا ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كسر ماكول صدى الله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بالسحبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تدخوا في الميزان وأقيموا الظن بالقسط ولا تخلصوا الميزان والأرض وداءها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو الأصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من شلشال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إن جعلنا في أعناقهم أهلالا فهي إلى الأذقان فهم مؤمنون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأخسينا فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى بيقين مبين صدق الله العظيم. Gartay hadis groupe en atiagaré Oumar Diop Samsoubal Abdourahman Mamoud Babsi Kadjassi sallallahu alayhi wa sallam wa sallam o islam ya ulam sallallahu sernabe men fof men tiarna hamidu nan do tiarna hamidu si ko wali wuro te kadi nafi en tiarna usman si kadi nan do ari gelanan e addu dum kadi ko nyalande alquran alkarim de mo limti juuma e do do gonden do nati dingral gal ko mo quran yaltinte leydi ndi en yaade bibbe leydi yaade wadode examen tiagal leydi so Senegal dañi candidat ena nawa tiagal leydi kanko toppiti jokkondiral gal don nga o don nedd e dudal gongal tiagal leydi do wadate do examen o wiita ka Saïda Bassine Mbeng o wiita ka Saïda Bassine Mbeng o mo arde Almoudou Makka hono Khadija Diallo ari ken yari duubi joyneni ko huñi Qur'an mata woni duubi jeegom kaldo mo ko da Qur'an o yawta kalda namida mo totte
école djoudam kado hebi entre en 6e français arabe okati alhamdullilah mo arde njati ko makko ummi wadde non délégation badani sa ari wuri jom gal makko wino sa ari en yidi arde fanay jokkindire e fanay jokkindire e duli fanay ko wadete ko tiagal leydi wadi e ton ko dañete ko sen dañi kadi dañen ton inshallah halaka djoutata kon seyda bassine beng ñu ngi Allah barakatu Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
فرادتون حمزتون هي Salatun subuh rakaat, salatun zuhur arba rakaat, salatun asir arba rakaat, salatun maghrib salasa rakaat, salatun isya'i arba rakaat. Salam nuklear no. Nabi sallallahu alaihi wasallam Ewunela wile Awinata Parmat wile Waiwo wile Abdullahi Muninela Muhammad Alimadu Sadia Assalamualaikum salam Rabbuka al-Jema Allahu Rabbi al-Jema Madinuka al-Dina Islamu Dini Islamu Dina Makinabuka al-Jema Al-Jema Islamu Dini Al-Quran Kita bi, Ana rubu gon woni ala en salmini dendangal dentangal kala ko weltanaade on tan no musiddo o wiini ko rendil men ko do ko huunde mawnde e kaali ha saadi ngalaado no feewi annabi allah haalamu hadis goor en jengilma aduma e laakar ma pop wadde ko bi kaali ko huunde jarni wakki heddi ngandan wala bondi puul e hadis gotan mo ndi annabi allah wi man kana yu'min billahi wal yawmil akhir fala yu'idhi jarahu dum do tan woni dars woni yindal ni fof annabi allah wi kala goddum do allah ko gongare gong adi jeddi allah ar go ina jango ma dar yes allah nyaawda ay allah fala yu'idhi jarahu woro to on koddido mako wadde koddigal ko hundi mawn woto on koddide ma demgal ma ay bindi koddi warto on koddide ma golle ma bonde faade ma warto on koddide ma jogonaade ternde bonde waddi islam ala ko hiddi te ngandal dum do ko fal jangudi e jangindi dum ko law annabi allah de nelali e di wer ko iqra jang annabi bal e di ko wer yo jang neddo non a wawa rewdi allah gaga a jangay wadde hadi ma yida rew allah jangu sayidi rewdi allah a jangat sayidi wandi huuni e adu a jangat fo ma jange wadde jangde ko huuni mawnde ke cukulel en foti mahede e diini dil so hilli fede non biiren ni bakkere mahare di en hecci wadde cukulel yo mahi e diini dil so hilli fede so mawni jango e jam taw andi dum woni ko wada ko waddi allah sendin hen yo allah wallu en hen te diin ko jeddi tan rewdi allah e gollaade ken nafdum e adu non neddo yo anduno rewra allah ciagal o liggal da ken nafma e aduma nyanga diine ma nyanga golle adu fodum annabi allah yi ko ndare gandal hayf ko sin waddi firti kala gandal ngenda e beydima e diinima e aduna ma ar wal jangudi
wadi Allah wallu en e tinnaaki dum ngandel goto min pop ko farilla janga anduna ro tawi kay tin julbi njanga na rewra Allah dum ko farilla kala goto min ma a jangi wala anami hay goto min ala jangu hujju e yes Allah mi andana wala mi tinana ala gandal neddo jenginobe neddo dum non gofu yo tinna ande dinim no himmi ma wonirni e yidde dangi aduma yo himmi ma wonirni e diide ma dum non dum o do sabab badi yo Allah sembin yo Allah wal walbe kan sabab ha dum do wala kambe yo Allah sembin yo Allah wal en calmini fof mbaati jurnaadi ko hiiri assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh selma waaw yi tele micro le selma waaw yi de ko de do tele ala do mon do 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 ni pare do na ceremony antele njuma e enseignant et cher élève, la cérémonie que vous faites revenir aujourd'hui revêt une importance capitale dans la vie de notre école. Car nous avons une première année d'expérience, Institut islamique de Fanaï a un effectif de 62 élèves, dont 35 en CI, 24 garçons et 11 filles. Parmi ces 35 élèves, 31 ont eu la moyenne et 27 en grande section. Ces effectifs sont gérés par 4 enseignantes, 2 en arabe et 2 en français. Pour l'année 2024-2025, nous espérons avoir 3 classes, grande section, CI et CP. Je ne saurais terminer mes propos sans remercier tous les parents d'élèves qui ont accepté de nous confier leurs enfants et qui nous ont accompagnés tous les jours pour la réussite de cette cérémonie. Je vous remercie de votre aimable attention. Merci beaucoup. Gaga biddo jangani qur'ano wona mana cuktirde hala ko jogori ko halde non dingelam dom sama fa tabarakallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق bandirabe kedondiren seeda kedode seeda dañun baraji soxnaaju ma ngana da horema o kanyum woni kodomen kadi alla na yedi dum galdo gedal ha dan dum fanay tinude saballa kedodon ko jogori ko halde darti non sugabe ndejji non sugabe kedodon dañun baraji bismillah alhamdulillah soxna si gannaaw biñu sante yalla ciagal na jettu na la njuldena rasul o wi o salmini dendangal mana fanay debbo e gorko suko e mawdo o salmini kadi mana gardido legal ngal buni chef de quartier o salmini imam ratibo o salmini qadi o salmini dendangal koddigal yettude alla non kanko e hasan alla waddibe be gannondiri be teddondiri be gannondiri kadi koy der dingaral diine ena reba ha jibini dum do fof o jogorno ardude kadi koy jom galle makko alla wadi jom galle makko dañi gantu o lumti jom galle o kadi jottojo ngodani alla e ngel do ciukel janganno ngel qur'ana ko kam be dendi mana gedal fewde diggindegel ha dum do fo daña dum non o salmini fanay fa tabarakallah bismillah sohna si alhamdulillah amna ay kaddu fede lay don a kaddu sant ndax dañuy wax ne boone ju maax nañu xolo bi dañ naan ak bokk yi ñoo ko wax kon tey bu amee initiative bi ñëw taxawal ko ci dëkkam te ñun tamit ñuy yëngu ci lu mel nii muy jàng ak jàngale moo xam lu jëm ci côté alquran bi la wala lu jëm ci côté franco arabe bi la wala prescolaire ni ko soxna si doon def discours bi waxee sànq walu bobu yep ñu and ak mom ci liggéey bu déme non kon tay bu ñu ñëwé ci dëkkam fekk ko mu taxawal lu melni muy première édition ci mom lu ñu def duñu rafetlu ko encouragé ko ci liggéey bi waaye tamit di motivé parents élèves bi fi ngay motivé parents yi fofu la lay dogé ciagal yettudalé julde rasul o holliti en mbelam makko no fotiri e ngal ɗo badal sababu ndi darnde hasan e darnde makko fewde dendangal ɗisguli yo ɓamto e jangde woni arabo woni franco arabo woni qur'ana allo ko hen ɓe dillata eɓe dogo hen kon noon won kongol ngol o haali ngol ɓuri mawnude kongidi holko woni ɗum woni neɗɗo settoto ɗum ko koddigal mum o yetti allah nde koddigal ma settima
ne mbawda danje wadde do mana ngal do dudal koddigal ma fof tawma do kolima ittibes nguli mumen tottuma nodduda kadi odo nyalawma dennangal koddigal ma e yuman bes nguji di kadi gari notima dum kala ko yidno e kala ko danno e kala ko yiyanno ko welambo dum do kam woni hore ne wonno no wirini e jolfe sa neddo wiyama ko mojjo ko bandume ne koddigal mum a dañi manan gol don jimol yalla ñimnani dum bismillah machallah ci petit bas yo bobu li ci djublu moy tay dañi wax ni liñu xam oustaz hassan ba ci détermination bi mu andal ak bëgg bi nga xamne bëgg na ko mbécé bi lolu la bëgg ñu bayyi ko xel ba li mu fi taxawal mu doon ñariñ bo xamantene wa dëkk bi dinañ ko ñariñ o wi sédantagal yiddi Hassan Ba e ngal do meccel e darde mum e ngal do meccel e tampere mum e ngal do meccel ku dum o yidi hirjinde e wuro ngo ha yimbe darono dum nganda kanko kam ko darani dum jamma nyalawmo subkay kikid wadde enen ndusen bo e wallude moy ndedo darde dar damay wax ni daro bu juddo wala école dara mën ta tax mu dox ba egg ko bu jëm luddul paray ñoko bu jëm o yi omo wiya so tawi manano didono dudal wala so tawi ko école ku dum waye hen wonde kala kala so tawi mangal udditama ko jibinaabe sukaabe jangobe be ko ben bawi jaggirande dudal ngal haddura ngal yar yeso ndax ñaar yi tax ligey ni mona dox lepp ci way du leen bi ci def way du ñu ñoo ñu seeni do ñew tan barap bu len do ñew dugal len pour ñu ñang am xam muy ben benen bi ci top bi bu nge ñang mi moy way juri ñoy lan mu seeni pos encore ñew diko def ci daara ji wala école tagal yettude Allah jibinaabe be ko kambe kirjinta dudal ngal ngadde bes nguule mumen kono be laato be darano dudal ngal ha dudal ngal wasa nyifde be darano e hirjinde bes nguuli mabbe ha bes nguuli mabbe ki nyogo manano didono softende e jangdinde ha daani don be mbakadi be membo gafakaaji mabbe be jetta arsugaaji mabbe be ndusira dum dudde de be nyantira dum dudde ha dudde mbaawa daraade benen bi nga xamne ci côté way juri la batay ginaaw bu ñu dugalé seen doom ñu ñew jangi ci lamb seen pos def ci daara ji kon bi def ci côté way juri muy jéema bëgg lo xalé bi ni muy def loolu nak dañ ci parastiku wala jëm ci côté jangale kat yi ginaaw bu ñu leen salué ci liggéey bu rafet bi ñu def di leen ci féliciter bu baaxa baax wax dëgg yàlla jàng ci ko xam xam ne jàngale dafa métti yomb jarom mais nak taxaway bi ci am ba def resultat bi ñu def tay ci première édition loolu dañ koy rafet bu baaxa baax ci gëna soñu tamit jàngale kat yi di leen wax ne arab bi dañuy wax ne kuntu bi daay di sa demi mo gis day metti waaye nak bu ñu amee gëm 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 suñu bopp gëm ni yàlla dinañu sutura insha allah mo rabbi dinañ ci defal ndam lu ko wéet ñu ñoom loolu jàngale kat yee ko moom ci seen tour directeur seen tour directeur di ko sant moom tam ci taxawaay démb oustaz min ngi wax mi nga xamantene yoree na ko liggéey moom tam ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal yàlla di wax ne daal ci kaw ci tamit ci lu baax di wax ne bala may tëj sama soxna yi tamit du ma fàtte nuyu ne soxna Zeynep ak rakam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyuwaat mbokk yi ñu fekk yépp di leen baalu ak di leen baal di ñaan yàlla yàlla bu mu nekk suñu jëntal daje amin ya rabbi yàlla ci dund ba tuy ñëwaat ay yoonu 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 amin ya rabbi amin sallallahu alayhi wasallam ay toog nekk di fi jàng yàlla yàlla barkeel seen yàlla nañ dund ba bokk ñi taxawal seen réew ëllëg yàlla nañ dund ba bokk fi ndaw ñi dalin seen réew ëllëg insha allah salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf bandiraaɓe e tungul caggal yettude mo nde allah e juulde mo nde e rasul e yettude nde e jibinaaɓe noon omo ñaagooɓe so tawi mana dudal udditama on mbaɗi jawdele mon e dudal on gaddi suka mon mbaɗe dudal heddi ko caggal dudal to onon ne jogo ɗon dadade ha tiiɗa e duñcude sukaɓe ɓe e wurtude ɓe jangde nde e hirjinde ɓe jangde nde ɗum ko onon jibinaaɓe jeeyi ɗum so ɗum fiyama diine ɓen ni o yetti allah ko yii ko e jangguinoɓe ɓe omo yetta ɓe omo jarna ɓe omo duwonoɓe kadi jangguinoɓe ɓe ɓe dañi mana wune mawɗo sababude
hitande fuddode mabbe janginde konjo cukolon so tawi e der hitande wotere Allah yedi bi bedo sukabe mbawi darade do ina kala ko kalata ko eskey mabbe tare mabbe e kadi kambe janginobbe o mo seedi darnde mabbe de e tampere wonde hen sabu ko jangino no mabbe ni o mo andi janginde webani o mo andi janginde ne heewi tampere ene heewi chadele kono dum fo bayri Allah walli on mbawi dum munji ha on kebi manano dido no de do titonde wadde o mo nyaago ila Allah woni bado ko weli dum newela do wela yo Allah mana yetmen hawriddi e beedo sukaabe be ngura ha jango kambe be gono janginobe Allah ne wayi dum yalla wadan ben dum ya ko wale nyaamo rasul o yetti non suddibe makko rewbe makko didu bo wiibe manda holi ben kon kam ko rew makko wi say jigen wala say jabar non ko rew makko wi o soxnaabe makko sonabe hasan d'accord ok dum woni ko faamani parce que o yitan sama jabar mi anda jabaruji horo horo faani dum wadde mi nata erreur bandirab mawdo sen hala har ko kandi sama jabar kep sama soxna kep xawma fu jabar jabarok fu soxna soxna rek mani ma teb ni dedet khalatumako wa nakte li dama ca yag lol soxna fa tabarakallah sabu ngallo genal kadi dan ci dolli nak ñaari baat di nga asan mi tay li mum ni du mom soxna yi la ndax te ñoko jappalé ñoko ar ñoko manam ir gënaawam téwut wayé téwna ndax te bu fekkone ni bu nekké sur le terrain chaque seconde chaque une heure de temps que Dieu fait ñu décrocher téléphone asan tel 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 asan tel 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 bu bëggé am réussite du am réussite donc li nga wax man d'accord na ci ak yow wadde onon soxna be hasan yalla yomon mo jere yalla aynu reena timil fandar an non dingilam an de tardo mon wawi nek non xam tak an kam an mar cernuma jayati lillahi ak mbudu yati xamal lan moy mbudu yati deureum wa moy tax ñaan geeg assalamu alaykum dum non onon rewbe hasan o yetti on o jaarni on fa tabarakatu e ciagal yettude Allah julde no laada sallallahu alayhi wa sallama ko salminde wuro ngo e salminde serembe wuro ngo hono cerna usmanen e dendangal serembe wonbe do e yettudi ustaz alhasan ba e darnde mum fatam lamire de dari do de mbete dal bul ilmi fardhatun ala kulli muslimin dabude gandal ko farilla e kala juldo e dum wadi hono dum do ko jiden do ko sukabe rewbe ena janga e sukabe worbe ena janga dum do non kadum hunde wande fayida no feewi ko adi fof ne be jangirtini comme hirjino badado do dum do ko wada do ko hirjino pour hirjinde kambe jangobe be e wobbe be jangani be balma hakillaaji mumen mbaaw hen artudi kadi ko susnudi cuklel darade e hakkunde yimbe en janga honandani ko susnudi dum enen jangdeji men do e fouto sukaabe men na mbaawi jangde cenginoobe men ena mbaawi jangde kon non bangi ciusal darade e hakkunde yimbe nde wonno en mbadani formation aji mum ena deba ngakkudi seeda so jeewi joni hono dedo balde ena wada musabaq qur'ana e nder senegal fof musabaq seniko lo 8 fuddino hono binditgol dum don so en ji e raison ngaji keddidi di buri en wawde participe woni tawede hen hadani non futankobe buri wawde qur'ana sa jeewi dum en der senegal ko do e futa natiri janginobe fo wawbe qur'ana be fo wala ganyatobe fof ko futankobe jangini dum en kon non futankobe ne janginiranno gilden ni ko ha joni koy dum don
be buri heddade yimbe mabbe ne janga enan baawa qur'ana enan baawi tajwid enan baawi fof kon non bangé sous nudi nde dum don ena manki seeda so tawi en jeeyi bangé sous nudi joomum daro hakkunde yimbe comme no kol no cugulon darari ni daro hakkunde yimbe jette microji ngone jangudi dum don woni hirjino sous nudi dente baade ni ko hirjino ko hirjino so tawi wadama dum don sukaabe ka hande kal cugulen gel bornaaji daneji hande en yidi bornaaji daneji wonde sukaabe nda wonno sukaabe ko golli ko en yoodi dum don non en darol hen enen fof ballandiren hen so ndi joni himbe be e dental ardine noto hono dani ko darade wadi dum e dum do joni sa jeewi ko heewi e fanay wala ko heewi diwan hen nendo e dum don non enen fof yo en tinno ballandiren battenen hakille en baawa danje ko buri janginde qur'an wala jangude qur'an khairukum man ta'allama alqur'an wa 'allama nalaado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o wi buri mojjude e mon ko jangude qur'an ciagal dum woni janginde jangude qur'an ha wayi woni janginde dum wadi non e dum do enen fof yo en tinno yo en daro hen e dum do ko maha ko fudda do ko mahede enen fof goto men fof jagge hen yewen no dum kontiniri kale men jiida baawdo wadde hen jungum mum e wada hen enen fof ndaroden hen jaggandiren ballandiren hen e jangude qur'ana e janginde qur'ana e so tay a wadi hen hunde an e jangindo fof onon fof kon gotum onon fof poti hen baraji dum non non yo en tinno ndaroden ballandiren e de do dudi e ko wana de do fof kal janginobe qur'ana goto men fof baawdo yo dar hen fodo so ndi joni ciagal wuro ngo on ji dudi de na jaara yesa ko yimbe be jaggal hen tan a yet jomen laamu en jagge hen bade hen jiya jomen khalisaje jagge hen bade hen dum do kedi yaade dum webani sona taw koy moye de wonno namdi ko khalis kewde jenginobe sa jetti jengino qur'an ka jobo dum jenginobe français ko jobate dum don non ko way non nawde dum webani sona taw ko moye moye onon ko enen jom sukaabe be e be ganduda juudi mum en jawti seeda enen fof ballandirta bal ko wayni do e do wana do fof bal men ballandir bal ma gedde baawa yaadude yes jangudu qur'an non wala janginde e wadde hen ken janginire ko sa wayi wadde volontaire joni ado yobodo jangino par lewru ko jangino o hebi hen fof wala jom durangal hebi hen fof ande ma hebi hen hon dum don e dum don non onon kalfina dum surtout kedi yimbe jokkandirbe e laamu ben fof mbade woni mairie ji di ben fof mbade en hakkillaaji mum en dum do ko fudda ko mbade en ha danya 12 classe ha yawr ha yawr ha yawr ha de heboy fof ndar en gore mi fof daro en taw ko darne sabi Allah ew dum don assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh nal njurde ne rasul alhamdulillah jettode ngodini joomiraado jom bade baawde o bado wono wela wadira kadi ni wela hakkunde hoodere e ragnere taw gito ala alhamdulillah min ngari do e indi fanay wala min ngari do e indi dakar parce que dakar min ummi minen njotrino tawtrede o do conference miniraado min teddudo teddino wo mbo wadato do e fanay parce que so wadi dum do ko enen o wadani ko wadani ko hore makko kon ko enen o wadani en dam men o wadani leñol ngol o wadani dum non non en beltinim oustaz hasan han fiwi wana set eden bi tan fanay jagge hen kanko ne yo jokku yo jokku golle yo jaggu no fotini jaggirde yaara no fotini yaarude cherna hasan dakar naabe beltinimam en damma dakar duuni mama wi mama ya jokku golle do do fanay horeji wurmen hono bokar li as wondude imam ratib chairman kawmen mamad demla minen arbe do be min ngari koy indi mab min wondude ali hajji ayahman he wondude e malik gay he adam chubbu e seydu odo jogi do micro central minen fo koy delegation min jeya dum non so min ngari do min tottama kongol yomen kal wadini amen weltare ha wonani min gada beñi ete min badana dum programme
kon non ko teddudo tan waawi teddinde neddo sa teddani a waawa teddinde hasan wonno ko teddudo ko baawde teddinde dum non en beltima he ko wada ko do fuf machallah en dañi hen weltare Allah woni jogowo Allah yo ya Allah boyna darnde de yak Allah yidi rasul ya Allah boyna darnde de yak Allah yidi rasul ko jetti ko do wala ko wadani ko fanay yo Allah nawrani dum yes suka be min tawa ko no dursittonde eden gandi fo enen eden jogino kadi hande empêchement cher woni bandirade men debbo dutti do to timarto bi Aliou bint Bab il fallait min jahar ron so men ummitimo ton min gardo dum tan tardina men kon son wanan dum tar ko gil subak minen gondi do minirade men teddudo dum non hasan mi jurnataka hen ko weltar tan e inde ARFW yakar mo sare wal kambe fo be dendi kadi be gardini koy kongol koy hala mabbe kalmi goldo sawtuul dum non cerne seyd onon Allah jaram on jaram Allah woni jobowo Allah yobon mojere haza assalamu alaykum wa rahmatullah El chalmini d'abord délégation monsieur le maire de la commune de Fanay une délégation tekkudumbo nulodo min jetti aussi monsieur le maire he darndinde o darinde pour gilande école dari ha joni ha surtout non ñalawma hande o ko wadi ko hen e doole makko e fere makko so on jehi jotti non mo jettoru école fof parents d'élèves fof beltini mom e ñagnuma Allah mojjer en calmini aussi hilfaabe diine arbe do fof e be dañan be arbe fof tay en jinno ardi tawtere ñalawmo en taw en calmini aussi parents d'élèves arbe jaggube hen kadi ha ñalamo way hono ni en calmini invité ji men ummibe ciagal wuro kambe kala en calmini be en jafnimo bo aussi e tamperde be tampinde Institut islamique de Fanay wadama créé hikka en 2004 no oustaz Hassan Ba noddi en wi en yidi waddi do école te en yidi liggudade en min belti hen min jaggi hen gilnden aussi Allah wadi ko min buri hewdi wonar do e école mer wonde janginobe kono ala fo ko min meddo waddi haw ari min podindir he e kongol Allah wadi janginobe aussi ngoni sukabe tinnibi jaggubi hen ha Allah hokki en odo resultat jibinaabe sukaabe aussi yeftube holaari men totti amen sukaabe kadi ngapidan amen hen kalken fori wadede e ekolo ngara ndaro hen ha tim kambenne min galnaabe jettoru mi ñaagno Allah mojjere vraiment ekolo machallah en ñaago Allah en fofene ñaago min ñaago dentangal yo wad hen duwaaw yalla nawrdum yeso kadi projet ji ni kewi wa halata ko hande eni hewi ñagodo tanke enen fof yen jaggu hen sababudi Allah andi naftortodo donc sukabe kadi yen tinnu baden bi encadrer sem garti galle kalke tota taw e mbawdum wadina hanirni ko njettor tan en jetti dentangal fof en jetti arbe do fo ngopi haajuji men ngari tawtrede nyalamo pour wad réussure en detti de aussi dentangal en jetti kadi seylab men ummibe ha njum oustaz si e délégation mum e madame bengu miro dakar e délégation mum en jetti kam fofi en juurimobe en jaarimobe en ñaagnimobe aussi yafuyo parce que temps on faadi te e vraiment ngopi haajuma fofi ngari kawrudi hen ko vraiment ko jettor tan école en hay projet ji min jidi non parents d'élèves be beydo jaggudi hen parce que no mawdo wirni kalken fuddo hewar cadele kalken fuddo hewar cadele kadi haydar wawdo dañede gaga parents d'élèves men jaggani hen
parce que watte ko do fof watte koy fond propre ala fof watte do en dari tiagal leedi ko jibinaabe sukaabe ko ecolo kanyum njagar hen alla newunde en hitande do kam timme do jam ala fof kadi ko woni hen jenginobe kadi kalko pori hebde e lewru su timmi jibinaabe en bad hen ha timmu e totte ke pour ko totte dum yettere alla donc en nyaagi alla yallo en wattini gadi bu wuri e kadi taw en beydi taw inshallah bu wuri taw en dañi hikke ne jaari kalsuji didi mburi taw en jaari o dañi kalsuji tari ha nay donc dum fof ko su tawi yima jaggi hen so alla jabi alla en way dum wadde yal wadani dum on jaarama merci beaucoup halka juuti pour dañi no wetin dentangal merci beaucoup merci non non kongol ya sama Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamun ala al e gardugol madame le maire Hawa Ndiaye en wondude he Fad Ndaraw Sall wondude Ibrahim Ba won kod wondude Farma Djigo won Hafsar Djigo e konsum ba Aminata Ndiaye lemin ba he min odo it e hollirdi kanko fayde mboroki nyalawmo o nyalawmo non ko nyalam d'abord jettori haade makko yettun non bismo dennangal arbe do eto mbedo bismade hen kon madame Bassine Mbeng goppude haaji mum gil Dakar arha do e fayde mboroki nyalawmo o e men jettambe hen eden dutti jettor jom galle makko kat neldo mbo o ari do yete madam ñongi lay dalal jamm ci commune bu fanay ñongi li ci jarjeufal ñongi jarjeufal ci jëkkeer ba nga xamni mo la délégué kadi enen beltino mo kadi heko loko kibi loko e ngel do cuklel dewel ari jangi do yet enen fof weli men ñongi lay gërem tam yeen lay di gërem da nga xamni solon ngeel ko xalé bu jigen bi ñew jang ko fi te ñu dugg ni ñun ñep yalla na ci yalla barkel te ar ko ci chat ak lamine bijay mohammed rasulullah sallallahu alaihi wasallam eden bismo ko rejmen umir ha njum eden bismo ko rejmen umibe ha jatar e dennangal arbe de be fof mere en bismo on o yimon bismillah mon e fanay ganne ko watte ko do ko kanko wadante sabe jangdi ko mbawke de tellinaaji education ko competence transférée wadde mbatten ko do ko compétence kanko koy mairie o e ko wadarke watte ko do ko walludi mairie o wala kat gollidi do ko mairie o gollini sabu ko mairie o wanna dum wad mairie nono ala den dol jogi bi dol wal jogi peje ene mbad dum tag ala sala fala buddu mairie o yettu dum hen o mi yettu d'abord gaddudo mijo on Hassan Ba addi dum do yel on bi yett hen directeur gardido on bi yett hen janginobe be e kadi tindi mbadi ko mbadi ko sugabe on bi yett hen jibnaabe sugabe be ganda jabbe addul sugabe men njabi wadde ne jawdum men ha dum do kadi danya hen on bi yett hen sugabe be on andi kadi dum do yer sugabe be gon koy janginet gon koy mahed bakker non ha lopular bi mate gile woni hecher wadde sukle dibi tolni do ko do imbaawi mahed ko do mbawten nannude e mak ganduda ke jange jam ke mbaw naftirade ko leñol gol fof en waaw naftirade dum don non e beltene han feewi e gandu sukabi ko do janginte kongol ko do janginte hutrade bandu mum do jangite ciusal sab sukabi si ummim do hay ke heddi ko no o do wirni Abdoulaye jange jam mab cius kalki sib ciusi gande mabbe e peje mabbe ma mbawdum hutrade su tawi non neddo faminaake dum hayska heewi gandal su wa asusa yimbe gandal ma wawata fende sak non yimbe be e naftro hen wadde dum do yet vraiment e bad encourager surtout janginobe
yoptin kambe koy mab im jaggen ha feew im muñu min o kaldo be mab min o kaldo be mab pudirink benevola he case des tout petits Allah wadi hande mi yehi ham hebi rotere tam tag instituteur nganda principal dum don non si pudirim do yed im jaggi hen hun fo en wawi hen tawt wadde yoptin mi jaggi hen im badde hen faid nganda hun fo en wawi hattadim hen gedel gongel gel min bastior wayni wana dum do tan woni e commune ko wayni nden tarki wayni nena janyum duudi didi kadi qur'ana ka battede ni ekla jaram nen dimar kambe beedo deedo duudi yo mbade fer e be ndendit e mbade organiser ngandada ha ngandada e min mbade njubudi njubudi ndi e mbaw dum holliddi maire ko woni cadel mabbe holke min jidi holti pandi hakkadi maire wallindire he mabbe peji ha ngandada ki mbaw ko waddi waw latade dum do e min nyaagibi dum nanet so do Allah wadi hunde debi hirdi kon yon gande maire hakil mum nene mon min non ko min elade tan nalat non en way ko maire yino ko yuppude fo ta wa dum do yuppude al kalim hen ko fewani gandada ko amen kalmi kali ko moddi gandan maire yidno yottibe ko burdum wassalam ayya monsieur le maire ko wi ko min non min garnde min jokkandiri ko inspection inspection podor calque inspection podor yetti dum min jaada calque inspecteur inspection pardon yet woni évaluation ko way wonde fof minen gata hay animation minen gata nak wono min jidi yaati koy cirque ganda taw ko odo ay wat non minen min gala on poder no biida ni kadi ma min jokkundire be don inshallah pour min ngono gotum programme kam ke état djey programme ke état djey min jaate hen min badde fof min gatta min kollo maire yo boy wonte maire non min beltimo on fe onan kadi yalla boynu darne mo min beltimo on hana fe a inshallah ñaari diplome monsieur le maire galte do oh non ko mi de galte do galte sin beng arale yo arbaas kam e dro waddi hen fur ko wadde en yi ebi ki machallah ebi ki kon kam bi buri wondi burbe hebe duubi ben min cubi tamin tuddu min diplomaaji kon waaben mabbe en kewe e kolo machallah amin kay partenaire uji volontaire uji tan taw ko sabi Allah eh donc ko dum won sababu o do diplome haldu wala wala sababu grave inshallah wa sante yalla rek di wax ne rek li waxone sank lolou lañuy fedali soxna kumba daara ji sen daara la école bi sen école la taxaway bi ngi ci am ba tax ñu lay defal diplome niñ ko ci waxe reconnaissance bi lolu dañ ci sante dila ci gëna encourager aussi dila wax ne lo ci def rek sa bop nga ko defal ëlëk inshallah ndax li ay tout tank ñokay jariño te investissement la ci ëlëk fa ñu jëm kon nak fi rek mo jara def sa ñak fi mo jara def sa doole fi mo jara def sa temps jere jeuf soxna fi yalla yalla barkel dañ hen ko musi e bi njangintumbu ha feewa mi topiromba ha feewa ha hebi hande ñalawmo hando ju suba ngarnom do mbi non ko mbedo hor mbi da mi hotta kon non mbed yetti Allah non mbed yetti suhabbe mbed yetti janginobe mbed yetti kadi erdibe do kadi no bi njaginirni cuklo ngel ha hebi do hande mi wawaabe yobde Allah tan do jogi njobbi yalla yobbe mojjere Allah jaaraamo njaaraam seydi ciaw on njaaraam na seydi mu salmi li mo juri mo ñaagni mo Allah mo ñeeri juddi balde batan mo en ñaaga hal yal nawdu da ngal yes tak diplomatie woro hasan min ba tak yettu dem tak diplomatie sa kal ko addi do mi ne fo mo goldi ta men mi ne jetti al non men jetti mi ne jetti jangino be kal ko men jiendo mi jike mo jere hay su gel adam do o be ko ta sana jimnal ngal naw mi ne kewlo men jewa min ba tak yettu dem ñaagal yalla wat mo jeer den tangal fon diider no fanay fon diido no yalla naw dum yes mo betti ni ñaaram ñaaram da non la beltim ha ko don way had vraiment min jiido weltare mawre e der fanay minen ñaago Allah yalla wadan mon jam wadan mon mo jeer yo Allah wadan fanay jam ha tinu dañi jam yalla wadan fanay jam ha tinu dañi jam
min beltimo su hen mawde hen gorko hen debbo hen gofo min ji darne mum gofo acci ligey mum gil subak ha hiri on nyalli do be ngaddi peji mum be ngaddi golli mum be ngaddi hakilaaji mum su dum yawti minen jetto janginobe premier ko directeur Malick Thiaw minen jettuma minen duwonma ane wondi ma rewbe wonbe do fof suka be kadi minen jettu dum minen duunobe minen jetta kadi sohna Basim ben gummido gil Dakar ha fanay taji passe mari ha do nedda kaldo yehi ko yitar ya haddo jommu wela kon koygal yaata do jommu wela a yettama weltanama jurnam dendangal fanay yettam weltanama jurnam hay goto min gaccani onon fo on beltanam yalla wadé fanay jam yalla waddo udditaade école o do guddirden ko jidden ko hen e ko nyaagiden hen ko fof hen kolli Allah yo Allah wadan men dum yalla wadan men sutur wadan men do udditar ha dañen ko jidden ko e fanay yo Allah nawru fanay yes yo Allah nawru fanay yes fanay ci kaw ci kanam insha Allah rabbi ko jidden ko e fanay men dañum so Allah jabbi onon fo on beltanam deb hen e gor kay gor acca onon fo on beltanam on nyaaganam Allah moje yo Allah junnu balli moje en batane onon fo on beltanam assalamu alaykum an woni hoori an woni yes an woni fof a weltanam e insha Allah ko mi woni maren joni fof men beltinima fof e wonno faandare conférence on ko goo ko hollidi sukaɓe ko mbaɗata ɗo fof fo awa waɗede kono ko seeɗa hen jubbama ɗum woni goho e ɗiɗi kadi ene jogino faandare wonde yidde dañde koppareji seeɗen jokkuɗen hayskoen dañani ɗum noon enen cohluno kam walluɓe en ha mbawen dañde troisième classe pour ɗo ɗo gonɗe ɗo hande en gala haydara en gala ko moftuɗen hay jobdi jangguinoɓe won hen keddi saade e tati kadi ko ande belmen jawde jamanu aduno gandu hande ko ɗum ɗo kewi enen kewden hen inchallah qablan an unhiya kalami hada kana alhadafu alasma min hadhihi almuhadara اولا ابراز ما درسه التلاميذ في هذه المده القصيره وكذلك ايجاد من شيء قليل لنمول او لنبني فصلا اخر وكذلك لنعد التلميذ لمواكبه الموكب الحضاري والثقافي على امل ان نحقق هذه الاهداف اتمنى من الله سبحانه وتعالى ان ييسر لنا الاحوال والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته madame la directrice mon on calmina monon kal on nyagana mal mojer e ko weltar tan hono nyalaw men hando conférence mo badden première men édition première men année kadin woni institut islamique bo fanay uddita do do hik ko weltar tan ko soyno ko hen machallah yetter al jognom kul huli mais alhamdoulillah won ki ya won ko daña kadi tiadel kadi wastado woni ma ngakere won nokko tan minen ñaagi noon jibnaaɓeɓe parent d'élève uji autorité ji min mbaɗat hen juurumen ne jaggat hen enen jetta Allah kadi enen jetta baɗ sababu école o en jetti Allah kadi en jetti jangguinoɓeɓe darde mabɓe hen machallah ɓe meeɗa tampude hay saaha goto eɓe toppiti sukaɓe no fotirni kadi ɓe jangguinir no fotirni ha daña ko daña hen min jetti Allah kadi min jetti grand Malick Thiaw omo heewi directeur général omo heewi haaju e hammu kon machallah o meeɗa jooɗade yontere taw alani ɗo laaɓi tati hay laaɓi nayyi min noon kam wiite ko jeeyaade yaako rondi koygal ngal ndeɓe teddurɗo seeɗa kono kala ko ñalli ɗo ko toyam ñaltat kala ko ñalli ɗo kadi ko toyam waltat no mi salminimoon onon kala mi weltinimoon enen ñaago kadi mo wuuri dañen ko ɓuri ɗo dañen ko diwti ɗo enen jogui ɗon hikka ko kalis uji ɗin enen ñaago Allah nde Allah wallata men mo wuuri dañen au moins haysoko 3 walla 4 classe eyyi ɗum noon ko paraji mbawi jaggude hen ko inscription rokkat ɗum yimɓeɓe so inscription ala haydara wotta e on beltanama moƴƴeral ndemo avant tout d'abord nous remercions monsieur le maire de la commune de Fanay au conseil des collectivités territoriales en tout cas pour son soutien il n'a pas hésité sur le moins pour vraiment la réussite de la manifestation. Nous le remercions beaucoup. Nous remercions également tous les parents d'élèves parce que tout le monde s'est mobilisé depuis le début à travers les réunions, à travers les cotisations, à travers l'organisation. Tout le monde s'est mis dans la sauce, comme on le dit, pour en tout cas arriver à de tels résultats.
Nous remercions également les enseignants qui ont encadré les enfants. Depuis le début de l'année scolaire, sont mis sur la tâche pour en tout cas réussir toutes les activités. Nous remercions les partenaires, nous remercions également les parents qui sont venus de très loin, de Dakar, de Ndioum, de partout, en tout cas pour nous accompagner en tout cas pendant cette journée. Cette journée a été une réussite totale sur tous les plans, sur le plan de l'organisation, sur le plan de la prestation. Très sincèrement, tout le monde est content. Nous remercions également les chefs religieux qui ont tenu à nous accompagner aujourd'hui. Et vraiment, ça nous va droit au cœur. Parce que quand même, nous avons vu beaucoup de chefs religieux venus de Sanaï, de Sakniakwar, de Saldé, en tout cas pour assister à la manifestation. Très sincèrement, nous disons merci à Fanaï d'une manière générale. Parce que quand même, tout le monde a manifesté son intérêt, son attachement à cette école. Donc nous souhaitons vraiment à tout le monde de passer de bonnes vacances. Nous remercions également les petits, c'est-à-dire les enfants, qui ont quand même su faire de très belles prestations, en tout cas qui ont quand même su, si vous voulez, dérouler toutes les activités sans problème. Vraiment pour dire merci à tout le monde. Aleykoum rahmatoullahi ta'ala wa barakatou. Il faut que weltnade programme hande ni yarni machallah en tant que parent élève tewbe do kam kala meltim kadi kalen koy kongol parent élève vraiment minen kadi njettu Allah e neladum amin njettu janginobbe amin njettu kadi darne mabbe amin nyagnobbe Allah mojjere no ngoni e no ngoniri yo Allah be dan bi gandal e cellal e kartan e kadi min beltim minen jibinaabe elwebbe min beltim ni feey kadi min nyaagni mo Allah mojjere minen sukaar fanay esti vitamin leban jamme naraw subak e kili minen sukaar fanay esti vitamin